Majalisaru minista en lesdi Nigeria waɗi jonde les ardungal ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu. Ha ragare jonde majalisaru man on ministajo hakkilanowo shanu cakol kubaruji ha Nigeria Alhaji Mohammed Idris ardi minista en nayo ngam waɗango tefoɓe kubaruji ha fada kuɗe ɗe majalisaru man notani hukumaji ɗi minista en ardani. Aran nda ministajo hakkilanki kuɗe nyiɓugo buwale engineer David Umahi. The road from Mubi to Maiduguri Road, section 3. The contract is approved. Majalisaru man notani waɗugo kuɗe buwangal ummingal iga Mubi yago Maiduguri. Kuɗe lawol man sendama yago geɓe nayi. Nder geɓe nayi man yebre ragarere wato nayabre gomnajo diwal Borno doggini kuɗe muɗum. Ngam man gomnati mobgal lesdi hokki waɗugo kuɗe yebre ɗiɗabre marɗum kilomitaji 42 dow cede naira biliyon 16.7. Gomnati Buhari on hokkino kuɗe lawol man ha ragare laamu maga. Amma nde yadake Tinubu wi fuɗɗata kuɗe kese sai to timmini ɗe gomnatiji saliɗi fuɗɗi tawon. And so by going back to section 2, it means that the entire stretch of Mubi to Maiduguri will be, we have a stretch of ongoing projects. Ministajo ha hukuma hakkilanki shanu Kita Mustalatif Fagbemi San andini dow majalisaru man notani famral ngal hukuma mako ardi ha haɓɓidiggo hakkunde lesdi Nigeria be lesdi Spain dow ko larani ballotiral wakkere nangugo be hitugo hawtade be tiggugo ummatore lesɗe ɗen ɗiɗi waɗuɓe aybe. Ministajo on andini dow be famral ɗo to neɗɗo Nigeria waɗi aybe ha lesdi Spain doggi warti Nigeria, hukumaji lesdi Nigeria nangan mo tambina lesdi Spain. Non bo to neɗɗo lesdi Spain wari ha Nigeria waɗi aybe doggi hoti, hukumaji lesdi Spain wallitan ha nangugo mo tambina hukumaji lesdi Nigeria. Ha fahin famral mai notani sanjugo pursina en hakkunde lesɗe ɗin ɗiɗi. Wato to ɗum hiti neɗɗo lesdi Nigeria ha Spain ɗum wawan wartirgo mo ha Nigeria o nyama pursina mako. Non bo so ɗum hiti neɗɗo Spain ha Nigeria ɗum wawan horugo mo ha Spain o nyama duuɓi pursina mako ha ton. Council today approved the one-off purchase of 7,887 sets of dialysis consumables. Ministajo hakkilanki njamu Professor Ali Pate andini dow majalisaru man notani taskara ka gomnati mowgal lesdi taskiti ngam sodugo kare lotugo ɓoye andiraɗum dialysis ko hewti 7,000. Kare ɗen sendete yago nyawtorɗi ha jami'aji eltoji doctor en wato teaching hospitals be nanta nyawtorɗi gomnati mobgal lesdi mawɗi andiraɗi Federal Medical Center ha nokkuje fere-fere jeeɗiɗi ha nder lesdi Nigeria. Nder nokkuje ko botorta be wallinde gomnati man hawti be nyawtordu jami'a Maiduguri wato University of Maiduguri Teaching Hospital be jami'a Benin wato University of Benin Teaching Hospital be jami'a Tafawa Balewa ngonga ha Bauchi wato Abubakar Tafawa Balewa Teaching Hospital. Non bo wodi nyawtordu Federal Medical Center wondu ha Ebute Meta be National Hospital ha Abuja be nyawtordu Federal Medical Center wondu ha Owerri Diwal Imo. It is the view of government that there is really no need for the protest again. Ha ragare ministajo cakol kubaruji Alhaji Muhammad Idris dow darnde gomnati tori ummatore yinde waɗugo wankore dow ngaɗa munyal gomnati ɗo waɗa fodde bawɗe muɗum ha hoytingo saɗirmaji ha lesdi ɗo. Nde yadake ngam dalila saɗirmaji man on ɓe giɗi waɗugo wankore hollugo mettamɓeran maɓɓe. O wi ɓawo marori motaji mawɗi 20 ɗi gomnati yerɓani diwal fuu jotta bo taskitani yerɓugo motaji mawɗi 10 yago diwal fuu ngam sorrango ummatore be koytini ɗum wato dow cede reta no buhu marori sorreta ha lumo. Rice that is being sold at about 50% of its cost.
iga sare laamu lesdi Nigeria wato Aso Rock, Umar Aliyu ko da Radio International be TV.